Jamwale mon bandira fulbe on calminama on ñaganamal moƴere ko musidɗo mon Ba Ousmane Sadio eɗen garɗo famminde yimɓe kadi seeɗa ko keɓɗen e gandal hanki e ballal men musiɗo men suudu baba yanke no famminiren holno neɗɗo waɗata ha wawa wadde traduire publication Facebook en Pulaar ko ganduɗa winda koye français walla anglais e mbaɗa ɗum traduire en Pulaar so tawi tan Pulaar tan tawi ɗum ɓurɗa wawde yiide e ndewata ko ɗo sa naati Facebook mawɗo ko ɗo ndewata sa ari ha ɗo jaaha paramètre et vie privée mema ɗon mema encore kadi paramètre et information personnelle traduction des publications ɗon memata e voilà sa memi ɗon e wara langue dans laquelle vous aimeriez faire traduire et les publications ɗon memata sa memi ɗon jiiloɗa e sa yiilima noon voilà ma ar min kam déjà mi waɗi installé enen Pulaar fulfulde fula ko ɗon memata sa memi ɗon noon rutɗa dow mbaɗa enregistré e sa waɗi enregistré ɗon hanki jalta voilà sa yalti joni publication ngaji ɗi nani hayso kam wona foof hayso wona foof kam waɗa traduire no jiɗirɗa ni kam ko heewi hen kam ene famni oɗo jonayi holko mbiyaton e natal e soninke e comment on appelle photo en soninke voilà ɗo kam on ji famnima e fuɗɗima famnade seeɗa e ɗiɗo publication ngaji fo nini ɗiɗo oɗo kam koye Pulaar winda wonno ko pasuji Pulaar amiji fulɓe ɓuurmi hewde Pulaar ɓuuri hewde hen no pamirton tan kam so gari ha ɗon tan yo on paam affaire o waɗi souscrit so voilà oɗo joni oɗo publication summe mum sa memi traduire voilà e nini e lowade 40 francs haro soɓiro o wi'ima ɗo kam on ji kala darɗo kam ma andu ɗo ko Pulaar woni ɗo hayso tawi e windiraki no pamirten ni kam exactement ɗo kam ko Pulaar woni ɗo non calminama beltanama.